Assalamu alaikum bandiraɓe on beltanama oɗo video jeydum ko Djdoubidou ari do joni holla nafi gagal e seytanagal en identifie mi video ji video mo identifie da kam fuada haale rapidu ji mere wadan ma en commentaire a weltanam a haali gonga anani mere hokkuma dole e donc non ça ne veut pas dire ko mede yadema hanki a wadi video al haale authentique ad wiya concert makko o a fami o wadi concert a neldama video ji a neldama an ko woji hen authentique ko ko yoba cache mum ko ko halna gil avant ma dinene wat anjoni ka gontude seitani ka gontude nafik dum do wana nyaawore wundo dum do ko tajam enda mako authentique fotan nyamde tewmum kadi a plus kadi advice kadi kal ko addal dum do yimbe ne kala halumum al jeya hen ko an adi wadde video ada haale advice ada wiya wadi ni watini advice en jeya e adibe anani postude Facebook mum no maydine wadi de no khali jallo dum nin kanko o identifie dum hore makko apre o wadi dum dow nane Facebook makko men ji dum gil premier jour ari yaade yu advice ada uste dum an ada yurmini e letana wana DJ anati wonde DJ ari dama tele fulbe anani ko be dégage be mabbe mima be nati soklu dem non arte TikTok o ar yahade yu rapiruji di a fami an wori yejjin jogi den ko deux rapper be don didi sa wi yade yu dum en hay terrain kedura rapper in sa advice hol move o wire so heydu mboni need hol no harbe mbado rapper in sa advice hol no move o wire authentique kadi ko bamon advice ko baban bamon procureur général ko jinnaade mon ko nyaawo mon e donc non ano a fotani ngabdi hunduko ma lu ko Djdoubidou ar wi yade yu be do nalankobe weltanabe bedo nalankobe mawbe ano ada famdi haaju wada fere nyaha mork taw jidda ko potal taw jidda ko min jaade ma ko batta ko ponda julbe be fof nyen fof julbe nan maay do en hôpital national morga nan don nyalom fof nuakshot hedde 17 personnes walle 20 personnes ene maaya enani taw ko fodde sunenede taw ko yimbe teddube julbe a fami ne poti sunenede wada fere nyaha morga kal maydo mbada alerte mbada video ma biya yimbebe e won maydo hande de wor mbade video ji wor mbade concert ji wor mbade haydar tunude te kadi ano ada ngabo hunugo ma tan ada hala ko jidda ada yu rapper uji didi advice authentique an yew no fot TikTok uji nan do en ene mbada video ji men ene ngamala meme jour et deuxième jour et troisième jour hadma halde ben biya bedon yo ngop ko ngamar ko ngop ko bonto tunji to kosibe ko bedo kam mbadi ko clipaji bu men advice clip mum tournama hande gil boy gil madine maya soa yontude afami koko hokka dat gil boy lansa afami lansa ma gi ma won une semaine ero tan fanno afero ya dum do fo yejjiri dum an illa wana professionnel kono ga bitches nik wal fere ngo pa authentique cengto da advice wala minare chaiba minatire henno boniri a weltanama no mi respectuma